Nde ɗo jonde amen ko woni sababu nde jonde? Ko Alaaji Ceerno Konko Neta. Windi han jaabo, fofi loonde han jaabo, uni condi han jaabo, tokki piɓol han jaabo, huɗi han jaabo, du'i han jaabo, remi han jaabo, wi'i ndemane kam han jaabo. Ko ɓe ngoni taaniraaɓe Baccol Bilaali Samba, Samba Letti Ɓuuɓa Ñalle. On jibinno Njobbo Inaaɓe. Njobbo a dañi ko mawni. Demba Jang. On woodanimmi hombo o? On woodanimmi Neene Anneta. Kibili Demba Yaamaaɓe. Si a yi debbo ɗi wiyetee no muñ, si a yi debbo ɗi wiyetee no ɗofto, si a yi debbo ɗi wiyetee no fat, ko needi neene, ko needi neene tafata ɓiɗɗo. Ngona lanset ko ɗeɗɗa o naata. Ko needi neene tafata ɓiɗɗo teran, kaa si wona weeɗa, ko ɗeɗɗa o naata. Ko needi neene watta neɗɗo ngoobe. Ko needi neene watta neɗɗo deena. Ko needi neene watta neɗɗo laɓi pemboyi. Debbo fof mo nanoyɗa ɗi mantora. He Allah, min ma ka ngaɗo ɗi anndi gorko am tottaaka. Mi wiyaani debbo maraaɗo wota a anndondirde on, kono wota no won sehel ma. Ɗi hammanino on ni, ɗi hammanino on ni. Si on tappondiri juuɗe ha, a tawa ɗe juuɗe ɗi mbaɗi ñaaɗeeji no laasi funngo nduulaldi ni, no funngo laasi nduulaldi ni, a tawa jiiɗe ɗe ɗi mbaɗi kin ñaaɗe, ko caabe jahannama ɗe ngoni e junngo makko he. Sabu laarna, Cheikh Oumar El Fouti Taal Kodda Adama Aïcha Elimane Touré Samba Demba Moutar to Halawa. Ceerno Saïdou, Ceerno Saïdou meeɗi ɗaɓɓude jombajjo. Ko suudu Sayku ndu e deferdu ndu. Suudu wondu ala. Ceerno Saïdou lamndi, mbo lamndi an. Mbo wi ɗum jombajjo arani ko hono no mbaɗɗen. Sa ari haa ko feere jamfa, sa ari haa ko feere jamfa, sa ari haa ko feere sutura, sa ari ko feere sutura, debbo ɗi ɓuri ɗum waawde gorko. Ko meeje ɗon jaɗɗinta e yaade hinere no butaldi njaraandi ni. Ɗi wi'a yaade yo, min kala ko ngeɓɓuɗaa mino anndi. Ɗi woodi ko debbo enɗi annda, anndataa ɗum. Ceerno Saïdou lamndi anse. Ko hono mbatten ni, jombajjo o aran ni? Ko suudu men ndu tan e deferdu ndu. Anse wi ɗum min de ɗum saɗaani. Sayku wi ɗum eyi, kono ko a haalna kam hono mbatten ni. Sabu min ne an ne jombajjo o fii enen fii ngonen ɗo suudu meɗen wooturu. Mbo wi ɗum wonaa suudu wooturu tan ɗon. Jombajjo o ari en. Ngonen ɗo haa arnooɓe e meɗen hiiro ɓe caagiima. Mi ɓaŋa gudel am ngel, mi yettoya ko deferdu ko. Ngondaa ɗo e jombajjo ma. Mi waalo toon haa si fajiri yoniya. Mi immo, mi salligo, mi juula fajiri. Si mi juuli fajiri ya, enen fii tato ɓe kawruɗen suudu ma ɗo. Ko nii tan mbatten, nii tan mbatten, nii tan mbatten. Haa ñande fof ngannduɗen jombajjo ma o ɓaŋi reedu. Ko nii tan mbatten, nii tan mbatten, haa keɓen feere suudu wonde. Tawa wonaa an wi'o yimɓe ɓe ko nii ngonirɗe. Min de wonaa mi haalanoyta ɗum goɗɗo. Ceerno Saïdou Jali. Mbo wi'o wallahi, feere ngena, feere koddigal, feere ngena, feere suturaaji. Debbo ɗi ɓuri ɗum waawde gorko. Alaaji Ceerno Konko, a ñawndi kilo ndiya. Baaba am wiinoomi si gorko wulli kilo ndiya, wappere ɗaɓɓa rewɓe. Haɗile mi daroo ɗo haa ɓe rewɓe njaaboo nde tuggere. Yaaduɗi waɗa barke mbiɗa. Jaabona. Bisimilla mon. Albarka e golle Kumba ɗe. En ngarii ɗo e Ruɗi Jallo. Jallo. So ɗin ɓenni, kon ko hannde mi yii ɗo Ɓiɗɗo maaɗa gorko dariiɗo e leydi. Si a reenaaki, si a reenaaki, a ronete. Sa a faawaaka fawre lajal. On woni Amadou Balde. Eey. Moƴƴi. Noddannoomi ɗo ko hombo? Alhaji Docteur Umaru. Ganndo mo Allah anndini, mo ɓawlaani ɓernde. Alhaji Docteur Umaru. So en njinniima e makko, noddanmi ɗo ko Umaru Koyta. Koyta Mansa Waali, kan joganiimi sira am balɗo. So mi immiima heen, noddanmi ɗo ko Mawnde Kumbayel. Moƴƴo Mamadou Jomma, o joganiimi Asana o Kande, gaccaaɗo Toɓo Kande. Mi noddii ɗo e siraato ñam kon, ko Kumbayel. E o ɓe mbiyata tun kan, balɗo. Mi noddii ɗo miyata e Amadou Amadou. Kan woodanin mi Jeenabu e Sira e Ibrahima. Hoɗo Giriyel woni? En ngarii ɗo. E ngol ɗo konngol, konkonete wii, wota mi yejjit jinnaaɓe mum e heddode ɓe. Hombo kaaldanno? Ko Sarbiya Jiina e Samba Jeeni. En ngarii e Sadio Balde. O woni Sadio Nete. E Balanjo Jamanka. On ko ɓiɗɗo Solo Kumba Umme. E Koli Kumba Umme. E Souleymani Kumba Umme. E Abdoulaye Kumba Umme. E Sidi Kumba Umme. E Tenen Kumba Umme. Si wonaa ɗum, en ngarii e Hawa Balde, on ko ɓiɗɗo Konkonete. O wi omo yiɗnoo ɓee ɗoo ɓe tawa ɗi min, inɗe maɓɓe ɗe ɗi ngari e nder kaso. Si wonaa ɗum, en ngarii ɗo e taaniraaɓe Basi mawɗo ɓe. Hombo noddannoomi? Moƴƴo Keeba Basi o. O woni Jibriilu Balde, Mbaalo. Jibriilu Mbaalo. Konko wi o kala ɗo njooɗoyimi, hay si wonaa ɗo, wonaa no mi yejji hakkunde mum e Jibriilu Mbaalo. Mbaalo Baddo. En ngarii e Saara Mandu Cugayel. Eyyo. Ko toon Musa Bala finata. On woni Musa Jaawo, moƴƴo Bakari Jaawo. Jaaboɗe tuggere nde. Yo. En noddi ɗo moƴƴo Delo Balde o. Journaliste leñol ngol. Journaliste kala joom ganndal e nder leñol ngol. Journaliste kala joom métier e nder leñol ngol. Journaliste kala jaambaar e nder leñol ngol. On woni moƴƴo Delo Balde. On woni Ibrahima Balde, ɓuraaɗo anndireede Ceɗɗo. Ɓuraaɗo anndireede Ceɗɗo Balde. Ceɗɗo Balde a nafiide. Ko haɗi muumo o humane ñarsanka ko? An Allah ɗi woɗɗindiri ma he ɗum. Tawi muumo humantaake ñarsanka ko ɗum ngal woni alaa ɗum ɗo wonɗa. Ngarde ɓoggi mon baaba. Kande Bari. Maaleykum salaam.